biidu wonɗen. Juma ko 13, hannde ko 14, janngo ko 15. Horugol ɗee ɗoo ino moƴƴi. Anndintinen non taw lewru Raajibi ndun e mayru taw hino tawa e kon ko tawata haray kala ko waɗɗa e muɗum sowindirte. Sa waɗi ka moƴƴi sowindirte, sa waɗi ka boni sowindirte. Haray non no rerɗina moƴƴa yo neɗɗo on wattu ila hara waɗaali ko boni e ɗi lebbi ɗoo. Tentingino, tentingino ndu ɗoo moƴƴa non. Haray toɓɓere meɗen nden hannde no fodirnoɗen non, en yewtay fii naafigi. En yewtay fii nde deftere nde kañum Monsieur Tibou Camara woni ko wallifi. Nden deftere nde tawata hiɓe yewti en ton goongaaji, hiɓe yewti en ton piiji kaawakeeji, hiɓe yewti en ton piiji hawniiɗi, hulɓiniiɗi, ɗi tawata en yiltitoto e majji ɗoo, ndaaren, tintoɗen hoore meɗen. Ene, o naafiqankaaku ko leñol, ene, o naafiqankaaku e janfa ko leñol wondi e ɗum, ka hino e jamaa on fof. Mi anndina en non hadafu on faandunde nde waɗugol o live ɗoo, na ƴettugol hondu ndun fewtina ndu e goɗɗo. Si fewtinay miɗo fuɗɗita on fewtini ndu hondu ɗoo e am min, min o wonɗo yewtude on ɗoo toola. Haray ko faandiɗen e ɗum ɗoo ko fii yo nawnaare nde wonduɗen ɗen e mum nawnaaje, na e nawnaare wootere ɗin ɗi wonduɗen e mum, ɓay naafiqankaaku ngun no mari nooneeji nooneeji. Fii en ndaaru hoore meɗen ɗoo, tintitoɗen, ndaaren si en yii hoore meɗen ɗoo, miɗo yeli non yo en yi'u hoore meɗen ɗoo, ɓay naafiqankaaku ngun ko huunde nde tawata a wonda e mayre hara anndaa no wayi wa ñannewu. Si a woni ñanne, ko yimɓe ɓen anndata kaari ko ñanne. Goɗɗo non aray ɗoo jooni na ñanne taw no woodi, wallinen nde yewtere ɗaa taw. Aren e kañum tigi tigi o naa nde yewten fii ko ndu woni ñannewu. Hannde ɗoo ɗen yewtude fii ngun ñawu naafiqankaaku. Si tawi non mi yewti o live ɗoo haa mi gayni, a yi'aali hoore maaɗa nder ɗoo, haray tamu hoore, haray hulu hoore maaɗa. Sabu haray a yaltintinaali ngun jikku ngu tawata julɗo on ko innaa ko yo taw ñande wo himo hutiti hoore makko, ñande fini weeti wo hara ko yo lanndito hoore makko, yalli mi tawaaka e ɓen naafigiiɓe. Sabu naafigaaku ngun hino tawa e muɗum ngo yiingo e yewto e fii muɗum, si Allah jaɓi, e nder nde jonde meɗen ɗoo. E yewtay non kañum kadi fii ko fewndii kon, ko weeti hannde ɗoo kon, ɗum ɗoo kaka divers, en anndi e wi'ay ko yani firti ko saati. Apew, apew nde jonde meɗen ɗoo hannde ɗoo nde nattiri e yeeso, koko eɓɓunoɗen ɗoo, koko fondunoɗen ɗoo, sabu piiji buy feƴƴi e nder jemma on hanki. E yiɗo e o ŋalaw waɗuɗo ɗoo ka tawata États-Unis yehi naati e leydi ndi tawata ko leydi jananiri, ndi tawata na leydi maɓɓe few. Ɓe ari ɓe nangi mo ɓe nangiri o wasi ko bandiijo wona nangeede. Ko waɗaali hari haa hannde ka maandagol an lanɗo leydi tawndi innaandi ko leydi hisundi, leydi tawndi ko ndi kumfe ŋoore mayri, oo ɗoo o nangire wasi ko o ngujjo, o yaltine ɗo. Na de yimɓe leydi ndin immanii mo. Sifa ko waɗunoo kon duuɓi 20 e goɗɗum ɓaawo ɗoo. Plus précisément, ko waɗunoo kon le 13 décembre, ñande 13 décembre, hitaande 2003. Lanɗo tawnooɗo ko neeɓuɗo e laamu, inneteeɗo Saddam Hussein, o ciwlano. Ko honɗum non o ciwlano? Ko tuma taw gere waɗnoo ka leydi makko, yimɓe leydi makko ndin immanii mo, wattidi ɗon e yimɓe aranɓe mo ɓen si oo ɗoo nanga. O nanga kadi o accaa ka leydi makko ton, o ñaawaa ton, o waraa ton. Ɗoo non, ko kesun no mi wiiri en non. Ko ko tawata hari haa hannde, ka bani Aadama yaagal, ka ganndal am min yer partagol an ngol, duuɓi ɗin non ɗuuɗaa, ganndal ngal kadi ngal toowaa, mi humpitaaki hari lanɗo hino yahanee e leydi muuɗum tawnoondi, haa hecci hankin ɗoo hari ndi ɓutti dok. Himo jokki haaju makko, o waɗi hay yewtere ko inetee kon discours à la nation. O ami hay 31 décembre on, balɗe ɗiɗi yeeso ɗon, oo ɗoo nange, o ciwle, o naɓe e leydi jananiri goo ndi tawata na leydi makko. Oo ɗoo hannde kadi innaama ko ñaaweteeɗo. Hari haa hannde ɗum ɗoo waɗaali. Ɗum ɗoo non ko piyun hittukun moƴƴa tawkun hino haani en, en fow ɗenƴinde. Ene, koko Toola wolayno fii muuɗum 2022, o inna gere tammo on fuɗɗike. Gere adunayankoojo tammo on fuɗɗike. Yalli hinaa alaamaaji ɗum ni, yalli hinaa seedeeji mun ni. Ko hombo hikkata ɗoo kañum kadi? Ko honno ɗum ɗoo waɗir? Ko ɗii ɗoo fow wonɗen e ndaarude ɗoo. Woɓɓe waɗi ka commentaire ji ɗoo, ɓe inni Panama. Panama, mi faamaali aray ko no ɓe faami ɗon, ko tawɓe non ko Aƴƴuɓe moƴƴa no marɓe hakkil moƴƴa, Ceerno Aziz Diallo, mi sikki ko ɓe sengo Leeluma, sina mi faawi sengo Junturi ndin, sina mi faawi wontirɓe sengo France, médecin ɓe, ɓe anndi ɓe ɓendi moƴƴa ka sengo ka gandal. En tout cas, ɓe wi'i Panama. Haray est-ce que ko won ɗo waɗi no waɗi Panama? No waawi wonde. Fo e mum, ala kulli haal, ko ɗum ɗo woni haray jonde meɗen ɗen. En yewtay kadi fii kon ko fewndi leydi Lagine. Ko ɗum woni ko fewndi Lagine, kono ɗum ɗo en ɓuccay tun woni seeɗa. Ɗin foronji banana ɗi yimɓe ɓe woni e yanude e muɗum. Ɗin foronji banana ɗi tawata, si gooto adike wowli, fow hino arde iwtira ɓaawo ɗum. Hiɗen yewta fii muɗum alkamsa feƴƴuɗo ɗo. Hiɗen wi'a ɓerɗe meɗen ɗen ko ma jogitoɗen ɗe. Si en jogitaaki ɗe ɓerɗe meɗen ɗo, hikkinɗe yeeso hakkille ɗen, e wonay tun ɗoweteeɓe, e wonay tun ñamminteeɓe haako, e wonay tun muuɗinteeɓe geene. Yalli non haray na ɗum wonɗen e waɗde hannde ɗo. Woɓɓe hay e no nodda woɓɓe e meɗen inna les moutons, les moutons. Ko honɗum woni mouton? Ko baali. Ɗin non baali, ko honɗum woni jikku baali ɗin? Si gootin ngi cewtike, luttuɗi ɗin fow ko ɗon jokkata. Haala kan no mettigoy, kono ene, yalli hari na, enen kadi hina ɗum hara wonɗen e waɗude. Ko ɗum fof faalaɗen haray paytaade, ndaara no yaltintinen e nder o nde yewtere meɗen ɗo. Hare non en yetti Allah foto foto, en jarnimo. Woɓɓe ni ɗo hari waɗino Noriega du Panama en 1990. Woɓɓe wi hari ɗum ɗo waɗino. 90 no menen hari on tuma ko men paykoy. Hari ko men paykoy, hari ko sentirji Jordas men waɗayno. Ko ɗum si mi inni ka gandal an duuɓi ɗin towa, ka gandal an kadi gandal ngal, alluwal ngal towa. Alhamdulillah rabbil alamina, ngol ɗerol ɗo ko ngol wonɗe wallindirde e muɗum, ngol tawata yimɓe ɓen hino arde fallita en, no arde wallito en. Woɓɓe inni hari waɗino Panama. Kono ene, ko waɗi kon Panama ko sifani waɗiri, haray walliti en ɗum ɗon kañum kadi ka commenteji wawen anndude moƴƴa. Paykun bonkori wontirɓe sengo Gambi ɓen fof paray ɓe salminama. En yetti Allah foto foto, en jarnimo, taw ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo yo waɗan en jonde nden, jonde barkinande. Yo hawrindinan e sawabay ko ko mi yewtata ɗo, mi addira ɗum ɗo no ɓuri e deeƴirde. Faanunde an nden ka argol jooɗo ɗo, ko yo mi heɓu nafa, mi heɓa baraaji, onon kadi heɓon nafa, heɓon baraaji ko ko wonɗon e jentitaade ɗo. Ɓay non ko ɗum ɗo woni faanunde nden, wa ma tawfiqi illa billah, hara en torike Allah yo okkoran kutu e ɗum ɗo, okkoran onon kadi e kutu e ɗum ɗo. Sen hawriti non, woni non kanko toriɗen kanko Allah, hara yetten mo, jarnen mo, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen, na doole meɗen, na gandal an, na mbawdi an fof. Ko kanko ka moƴƴuki makko waɗani en taw o alam wonɗen gollitirde ɗo, mo tawata ko ko innete ɗo Facebook, ko ko innete ɗo internet. Andine non hiɗen e ɗeri ɗiɗi, FRAPP on, Front Républicain pour des Actions Patriotiques, hiɗen kañum kadi e ngol ɗerol innetengol Tola Tengela. Si mi ar non faljude, faljineede, fawñaade, feggaade ma faayude, ɓay ɗum ɗo neɗɗo on ino andira, haray wota on tiiɗin dey, wota on felan pandi, ande neɗɗo on ko ɗum o andira e mum. Felliton non wondema anniye an on na argol majjina. Anniye an on hina argol faayina jama on. Si ɗiɗo non waɗi haray wurte, wallite, ɓeyditon. Kala kon ko tawata hiɗon andi si ɓeyditama ka bindi ɗo ma on addoyi, si on faalaka e bindi mon yaltitu, nafay. Si mi ƴetti, mi waway wurtoyde, si tawi haray ko ella waɗi e nder o live ɗo, mi wurtoy si Allah jaɓi e nder live hikkitoyowo ɗo on. Si na ɗiɗo fof non ande seytaane, o yiɗa sifa nde jonde ɗo. O yiɗa nde jonde nde tawata en fuɗɗori nde inde Allah. Bismillah, en faalama lanitorde ɗe kañum kadi inde makko kanko Allah. O yiɗata ɗum ɗo few. Ɓay tun kañum kadi haray ayeji Allah ɗin tawete, hadiseji ɗin tawete e nder yewtere ɗen ɗo, seytaane yiɗa ɗin ɗo. O faljinay lan min ka yewtere, o weddintinan mi ma o duppina mi ma o faljina on onon ka heɗitagol, o weddintina on ma o duppina on. Wona yewtere labaande, wona faamu bonɗo. En toriki Allah non kanko mo mari doole ɗen ɗe tawata en ala, doole makko ɗen ala kattudi, en toriki Allah. Yo o wawnu en hoore meɗen hara seytaane foolaali en. Yo udditu en hakkille ɗen, o yeññana en fondo ngon nde yewtere nde mi addata ɗo. Hay si ko seeɗa mayre tun heɓi, nafa mayre wona yaajuɗo. Onon kadi kala ko heɓuɗon ɗo nafa, yaññe ɗum ɗo wawon hewtinoyde woɓɓe goo. Wonen ɓen tawooɓe ɓen, ɓe ndaaray ko moƴƴi kon, ɓe suɓoo ɗum ɗo, ɓe golla ɗum ɗon, ɓe yamira kañum kadi woɓɓe goo e tawtu e mum. Si ɓe yii ko boni kon, ɓe woɗɗito e mum, ɓe woɗoo, ɓe toro Allah yo Allah dandu ɓe waɗugol. Si ɓe yani non e nder muɗum, waɗen ko neɗɗo on yamira kon, yanugol men e goopi ɗin, yiltitoɗen fewten Allah, toroɗen mo yo yaafano en, sabu mo yiɗi ɗum ɗo kañum kadi. Astahfirullah, jiɗin haray ko en duumo e majji. Amin ya rabbal alamin. Ɗo non en fuɗɗaade live meɗen on, haray ɗen mari ɗo habaruuji ɗiɗi. Habaru arano on ko welo welo woni ko jogiɗen. Ngo welo welo ko goɗɗo musiɗɗo meɗen, welduɗo e meɗen, tawaaɗo e golle o FRAPP, mo tawata haray no jibini boobo. En anndi haray ko sonnaajo. wontirɗo sengo États-Unis, mo tawata haray hino walliti en moƴƴa non ka cippiro. O resama, o jibini boobo. O jibinino boobo on non, heɓino jooni ɗo lewru e ko fayi. Kono min mi anndaali hari ɗum fof. O landaaki lan kañum kadi haray o inni en waɗan mo du'a. Kono ka humpitagol lan ɓay miɗo anndi o ɗo hino yacci, hino wakkili. Min haray mi ar ɗo, min ne yo waɗan o boobo ɗo du'a. Boobo on ko boobo gorko, o innama ka hollugol on haa on to hay mi humpitaaki taw, mi anndaali kono hay boobo on inna. Kono ala kulli haal, oɗo banndiraawo meɗen ko tinniiɗo moƴƴa wakkiliiɗo woni ko jibini o boobo ɗo. Kanko e moodi makko haray en wi'aniiɓe taw alf mubarak. Haray en felsitiiɓe moƴƴa o boobo ɗo. En torike Allah yo Allah waɗu barki e boobo on. Yo Allah waɗu mo on darantooɗo diina, on walloowo musidal, on mo musidal mum kañum kadi haray wallindirta ka baŋŋe diina. Amin ya rabbal alamin. Si wi ka wele wele ɗon haray ɗen mari suno. Ngon suno ko on ɗum ko cippiroowo meɗen kañum kadi wi'eteeɗo Fuutanke Jeyal, mo tawata haray ɗe wondi e muɗum ka ɗerol ɗo, mo tawata haray e pati muɗum ka sengo ka neene woni ko faati. Mi jogaaki non information ji ɗin fof, minen non haray yo addanan annden kono haray ɓe maakete, kon to woni haray ka ɓe faati, ko honde tuma. Mi waawaali henndaade ɗin ɗo, sina non mi faawi ko e nder ɗe balɗe ɗiɗi sakkitiiɗe ɗo haray woni ko faatunde nde waɗi. Ɗen anndinen en fof Fuutanke Jeyal, ko jibinande Timbi Madina, fewndo ɗo non kono ina sengo Lagine o woniri. Mo wakkili moƴƴa non tinni, ka baŋŋe diina e ka baŋŋe ka dawla kañum kadi haray mo wakkili moƴƴa. Pati makko woni ko faati. Hari non yumma makko kañum kadi faatinoke duuɓi ɓaawo ɗo non. Mi sikki duuɓi ɗiɗi jooni gibe haray ɓe faati sina mi faayu. Ko ɓe woni ka yumma mum kañum kadi haray woni ko faati ɗo. En hawtindiray ɗo non waɗanen ɓe ɗo kañum kadi du'a. E kala ɓen faatani ɓen. Hara en torike Allah yo Allah hinno ɓe yaafo ɓe, yaafoda ɓe yaafa ɓe yaafano kala ɓen tawɓe haray faatanike en. Enen kadi ɓe haray ko ɗum ɗo habbi en. Toroɗen Allah ñande ɗum ɗo hewti o yo taw ko e nder kon ko Allah yiɗi yarli wonɗen e muɗum. O waɗana en kañum kadi aljannaaji ɓurɗi e towɗi ɗin. Amin ya rabbal alamin. Hara yaafotola moƴƴa yimɓe noddiila, mi annda haray si tawi micro on o bontaali kam woni e yewte ɗo, ko si ɗon nande moƴƴa haray wallidiren e mum. E yiɗo taw haray fuɗɗagol live meɗen on température on. Parce que mi yii hannde live Oustaz Mamadou Alpha Bruxelles, Mamadou Alpha kan, oui, Belgique, na Bruxelles ɗo woni, mi sikki ko Liège. Hiɓe waɗi live ka finugol an ɗo, mi hawri e on live ɗon, ka tawata neige hino tippi Europe, hino tippi particulièrement Belgique. On neige ɗon non, tawi hiɓe hollude en haa on to wontirɗo leyɗe Porto, hino e kaso, ngon kaso ngo tawata wonɓe ɓen sengo Afrique haray ɓe anndata ngon kaso ɗon. Kon ɗum woni ɗum ka tawata si a yalti ka yaasi, hino ɓuuɓi. Neige wingi kañum kadi fii kala ngi tippike yimɓe ɓen koye ɓe immo ɓe yaha golle. Haray non mi waɗani en capture d'écran ɗo, leydi ndi mi woni ɗo ndin e mum, saa'i mo mi woni ɗo on e muɗum, hay si mi wolanta on localité on exactement. Ni, ni, ni kam woni e yewde ɗo ko moins 48 degré woni ka yaasi. Moins 48 degré. Moins 48, ça veut dire on ɗum. Température on, l'échelle de Celsius, ko ɓe innata kon 100 on, ka innetee ɗon ko 0 à 100. Ɓe inni ndiyan ɗan fatugol majjan ka timmata ɗon 100 ɗan fatata. Yoorugol majjan ɗan wonta hayre ka wiyetee ɗon 0 degré. Ko ɗo woni haray hannde kadi kala ko wonnoo ko selbi wontay ko yoori. 100 degré on kala ko wonnoo ka selbi wonta hannde kadi ko wiirata, wonta hannde kadi henndu, wonta norngal. Jooni non ɗum ɗo no way wasi ka wiyetee ɗon non 0, ka wiyetee ɗon ko gibi ɗon huunde nde wontata hayre ya tippor ɗon kañum kadi 50 degré ley. Ko ɗum woni ka yaasi fewndo ɗo ni. Mi anndina on non glacière nden, kon ko innetee glace heɓike ka nder frigo mooɗon, ko gibi ka innetee ɗon 0. Si a udditi frigo maaɗa on, nder ton si no ɓuuɓi ka gibi ka wiyetee ɗon 0, ko ɗum woni haray ɓuuɓi hannde kadi a waawataa wonde nder ton. Ɗo non ko moins 48 ressenti on. Ɗe non balɗe wonde hikkude ɗo fof kañum kadi ko sifa ɗum ɗo men heɓata. Neige on kañum kadi so ndaari ɗo, ɓurɗo e fanɗude on ɗo ko woni e wiide ko 94% janngo dimanche ɗo, neige on ko tippotooɗo à 94%. 88, 97, ko ɗum woni otowal ma a darnay ngal, neige on tippo e maggal, tawa si a ari hettugol ngal on tun taw no udditira baafal ngal ko ya jasu fii ya wawde naatugol e maggal. Donc haray on wontirɓe sengo Europe on to, ɗum ɗo fof ko yeetagol on. Watte doyi, waɗe doyi. Nde no yewte fii ɓuuɓol, ɗo waawi yewdegol fii muɗum on, kono menen men fankay. On faamude? Ɗum ɗo haray kamɓe Oustaz Mamadou Alpha en hiwrike ɓe ɗo moƴƴa, ɗerol maɓɓe ngol ko uddital diina, hiɓe mari ɗum ɗo ka Facebook, hiɓe mari ɗum ɗo kañum kadi ka YouTube, haray hiɓe wakkili moƴƴa. Hiɗen anndi min, par exemple, hiɓe tawa ɓen ɓe mi janngi e muɗum ko honno live waɗirte, ka ɓe tawino ɓe waɗayno sira nabawi. Hari mi ndaarayno ɓe moƴƴa non dans les années 2016, 2015, mi sikki terlen ton. Kamɓe Oustaz Ɓuriya, ko kamɓe hari wonno on tuma diyo on. Ɓe mari kañum kadi on mo ɓe innata ko ɓe mari ngol lekkol mo ɓe waɗi ka ɓe woni jannude. En tout cas, yewgol ndaaroɓe kañum kadi no findina hakkille ɗe moƴƴa non. Mi yewti non innde maɓɓe fii yo ɓe seeno ɗo, ɓe saatanammi kamɓe ustaas ɓe meɗen ɓen fof, ɓe annduɗen ɓen, Ustaas Abdallah Mombeya, Ustaas Abdallah Bruxelles, e wano non kañum kadi haray ustaas ɓen fof, Ustaas Sow, ɓe fof, fof, fof haray ɓe seeno ɗo, ɓe saatanammi, ɓe annda ko jannganaakuujo maɓɓe woni e waɗude ko ko tawata hannde ɗon ɓe yewtude fii naafiqankaaku. Kala non tawɓe haray ko ustaas ɓe wonɓe kañum kadi ka ɗerol ɗo, ɓe waɗanammi duy hara ɓe wonaali très rigoureux ka saatugol. Ɓe annda ko jannganaakuujo hara sin falji e nder muɗum hara ɓe felaa lampande. Ala kulli haal, no wi'irɗen non, hiɗen fuɗɗaade live meɗen on, kono en yewtay taw fii ko ko waɗi kon ɗo Venezuela. Fii kon ko tawata kon ɗo haray hino tawa hannde ɗo ko nanngi en saldo dolokke. Kon ɗum woni ɗum ɗon. Géopolitique on, mi fuɗɗinoke yewtude en fii makko gibi 2022. Mi anndinay non live meɗen on o heɓi 21 minutes, minitaaji 21. Kon ɗum wonnoo ko mi yewtunoo en lannoode 2021, fuɗɗoode 2022, ko fewndo tawnoo entre Russie e Ukraine, tawi hawre no hakkundeeji maɓɓe, tawi ɓee ɗoo hiɓe waɗa ɓarindira, mo kala no ɓarindoo oya, mo kala no kambana oya. Paf, 2022 on, mois de février pour être plus exact, Russie immi ari naati Ukraine. Ɓay ɓe ari ɓe naati Ukraine, ɓe araali ɓe nangi Zelensky. Ɓe aru ɓe ƴetti leyɗe e nder Ukraine on, ɗe ɓe inni kamɓe jeyi. Hiɗen annditi on tuma fow immi sonki, "Oh, Russie ko waɗi ɗo kon, haanaa ɗum ɗo moƴƴa ko, ko ɓe waɗi ɗo kon." Haanaa ka ɓe ara ɓe naata e leydi wi'eteendi souverain. Imminooɓe dartii ɗum ɗo ɓen ko États-Unis, OTAN on, fii yo raɓɓiɗo hara yewtere nden nde juutaali. Hiɗon anndi on tuma position am mo mi joginoo on par rapport e ɗum ɗo, kono na on position mo mi joginoo hanki ma mo mi jogii hannde ɗo woni ko ɓuri e hittude. Jentoree lan hakkil kam woni e yewde ɗo kon. Sabu mi yeetike en 2026 ko hitaande tawoore ko nde particulière. Ko hitaande nde tawata hari sifa mayre haa hannde heɓaaki. Mi yeetike en ɗum ɗon, jogoɗon ɗum ɗon no waɗon hoore mon. Wondema tampereeji Guinéenji on si Allah jaɓi haaɗi 2025. No metti non fii haa ka hooloɗon ɗum, kono jentoree lan tun hakkil e nder o live ɗo, o yi'ay tawon ko ko mi woni e wowlande on kon fii muuɗum. Hakkille si ardinaama tun, o yi'ay goonga on nder ton. Kono si ɗon duppi, on nanataa lan, on faamataa lan, on sikkay kañum kadi mi perdinay on woni tan on. Jentoree lan tun hakkil. 2022 no wi'irɗen non, position on ina ka tawata kon haray miɗo suteni oɗo, ma mi suteni oɗo. Hannde ɗo ko mbo mi suteni, na ɗum ɗo woni kañum important. Ko woni important on on tuma ko wondema mi anndino en, en naati e gere tammo adunayankoojo on. Ɓe ina ɗum ɗo troisième guerre. Hiɗon anndi ko woni yeeso e ɗon kon ɓay haray yo live an on ɗo mi faalaaka yo algorithme on ɗon yaw ɗo naatoya ɗon haa goɗɗi goo nana ɗen yewtere ɗon ƴetta naɓa live an on nokku goo ka tawata hara sonja wona e mum faame kon faala yewde kon. On tuma yimɓe yalti inni, koni tu, ko nday wolde ɗon kon, c'est pas vrai, c'est pas vrai. On tuma non anndinen, ko démocrate ɓe ɓe wonno on tuma ka laamu, ardinooɗo on on tuma États-Unis, ko Joe Biden wiyetee. Kanko tawi hawre makko nden kañum e Russie, bloc ji ɗin ɗiɗi, ko ɗum woni bloc de l'Est e bloc de l'Ouest, hari hawre nden nde yaltiti e kene, wondema Américain ɓe ɓen ko kamɓe e Russie wonno piirude. Min non, étant donné ko États-Unis mi woni ga, Amérique du Nord ga mi woni, entre Canada e États-Unis, mi suɓi tawgol ngol position an on ko sengo Américain ɓe. Mi anndini en non ko honɗum waɗini mi on position ɗon, parce que onon on faama ko honɗum waɗi si coup d'état la Guinée waɗi, ko honno waɗira. En alaa naatde ɗum ɗon, on annde détail ji ɗin ɗi juutay. Annde tun hari on tuma, on position an ɗon, ko mi woni mo e waɗirde, ko leydi an ndin la Guinée mi woni e ndaarde fii muɗum. Anndinen non on tuma hari padre e wallitinooɓe mo ɓen hari ko bloc contraire on, hari ko ɓen ɗon kañum wallitino mo. Annditen non min on tuma hari ko padre wonnoo mi dartaade. Géopolitique on change, situation la Guinée on change, jooni padre na ka laamu woni, kono padre hannde ɗo min toola ko allié jo woni mo kanko padre. Kono non kadi woni allié jo an, taw nanngu tefugol ɗum ɗo, na ɗum woni important. Jentitee lan tun ko mon no yewde kon, mi faalete tun wonde le plus objectif possible. Anndinen non na ɗum ɗo woni thème meɗen o. Mi faalnoo ka kadi o live ɗo e juutu. Kono malheureusement o ɗo o juutay fii e waaw heɓude toɓɓe meɗen ɗen fof, kono jentoree lan tun hakke. Mi faala non fii wata ɗuuɗu golle ɗe mi waɗata ɗen, onon kadi yo wonu ɓen paytotooɓe. Yo taw so on fuɗɗanaama goɗɗum, onon tigi on yahay ɗaɓɓitanoyon hoore mon, hara ko yon jonne tun jurol ngol, onon kadi yahon ɗaɓɓitoyon. Paf, 2022 waɗi ko waɗi ɗon kon fof, 2023, 2024, Situation Russie on o compliqué. Mi andini on non kon ɗum compliqué situation Russie on. Faame guerre wonɗo e wadde Ukraine on ɗo. Origine makko on ko Afrique woni. Piwun ara non taw kun hano ɗon faamude o géopolitique mondial ɗo. Guerre wonɗo e wadde on hande Europe. Wonɗo e wadde on hande entre Russie e Ukraine. Lasawol mungol, bindere muɗum nden, ɗaɗol muɗum ngol ko Afrique woni. Kon ɗum no waɗi ɗum? Kaka tawno Africain ɓe ɓen hiɓe waɗa ngal parasiwal, ino waɗa on miran mo tawata fuu ino arde nyeɗa ɗon ko faala kon nyaama. Ko on ɓe no wonno sendunoɓe on miran ko Amérique, Angleterre, Allemagne, France, Espagne, Portugal. Ko ɓeɗo. Goɗɗo non aray ɗo joni na kono tawiri Amérique no tawa e ɓen sendutuɓe ndi leydi Afrique ɗo. Taw hawji jentorelan tun hakkil. Colonisation on ko waɗi mo ko Européen ɓe ɓen. Amérique tigi wonno colonie à un moment donné. Amérique colonisano. Arnoɓe colonise Amérique ɓen ko Anglais ɓen, Angleterre. Kono ko honno ɓe Américain ɓe ɗo, kamɓe kadi ɓe heɓiri geɓal e nder Afrique, kaka tawno kamɓe kadi fewndo maccankako ngun inneteno ittede. Ɓaleɓe ittanoɓe Afrique ɓen adda woni ka maɓɓe. Ɓe suɓani ɓe ɗo nokkure, ɓe suɓi Afrique, ɓe suɓaki nokkugo. Ɓe natti ɓe ka leydi maɓɓe. Ɓe suɓani ɓe nder leydi innetende Liberia. Liberia ko Amérique jeyi Liberia. Wattano non yila kum parti um, parce que lannode live meɗen on ɗo, o yiyay kon ɗum waɗi si mi yewtiri on fi on Liberia. Faamon non ka fokkitirɗen non ko ɗon kadi live on ɗuman. Jentore la moƴƴe hakkil fi Allah pooɗe moƴƴe hakkil moɗon kin ka tola woni on e yewde ɗo kon. Taw ndaaro tola jentite ko woni on e poodde hakkil moɗon kon e mum. Sabu ko ko woni e wadde ɗo Venezuela woɗɗa en enen kadi woɗɗa goto e meɗen. Sendi ton kadi moƴƴa nde yewtere ɗo fi on faamu kon ɗum woni géopolitique. Parce que so nani géopolitique on sikkay tun, ça n'arrive qu'aux autres. On sikkay ɗo joni ɗum ɗo na an ɓawla ɓandu ɗum ɗo fewti. Ko an ɗum ɗo ɓuri fewtude. Ko ɗum sin fuɗɗori wiwgol yon andu o gere wonɗo wadde Ukraine ɗo, o investissement wona ɗo waɗede ɗo fop. Ko fii no hettire ngol lasawol ɗo, fii no Afrique hettire. Ko ɓe non faala hettude Afrique. Ko ɓe tawɓe ɓen mi lintani on ɗi pays ji ɗo fop Russie tawaka e majji. Yahoy non no aduna woni e yeyirde non décolonisation waɗi ɓe ɗo raɗora goto goto kono ɓe luttitiri nder ton d'une autre forme. Lagine landiti indépendance, Algérie landiti indépendance, Ghana landiti indépendance. Ghana ko colonie anglaise ɓe woni kamɓe tawɓe ɓen atiɓe ɓen hendade indépendance e nder Afrique on, atiɓe hendade indépendance e nder pays anglophone on, ɗin ɗi tawata hara ko Angleɓe ɓe wonno hoore maɓɓe. Algérie hendi indépendance muɗum on e juuɗe Français ɓe ɓen e hoore gere tiiɗuɗo. Lagine woni on leydi araniri e nder Afrique ɓale on hendiɓe indépendance muɗum on. Joni non woni ɗiɗi e nder Afrique de l'Ouest, Guinée e Ghana. Comme par hasard, ɗiɗo ɗiɗi ɗi nandi. Non, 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 Portugal kañum kadi jatta Angola, jatta Guinée-Bissau, jatta Mozambique, jatta Cap-Vert e non, non, non. Ɓeɗo fuu ɓe yalti ka yaasi, ɓe ari ɓe jooɗi ka ley jimɓe. Ɓe yahaali few. Wano non kañum kadi Almanɓe ɓe raɗira ka ɓe raɗirano ton, Italien ɓe ɓe raɗira sengo Libye. Non, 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 ɓeɗo fop yalti kono homi, no andi wowi, no suttude, sattude, ko accugol ko suttuno ɓuri sattande suttuɗo. Ɓe wowi yo taw ko Afrique ɓe arata ɓe jasa kanŋe, ko ɗo ɓe arata ɓe jasa, ɓe suppita ko ɓe suppitata ɗo kon fof ɓe yaha ɓe gollitira. Yahoy non hande kadi Américain ɓe ɓen kañum kadi positioni gibi ka ɓe addi Libéria e nder Afrique on, kamɓe kadi ɓe positioni. Ɓe woni ɓen tawɓe ɓen, ɓe yaltita e kene wonde may ɓe contrôle sengo zone Afrique on. Ɓeɗo kadi ari daaki sengo Afrique de l'Ouest. Andi non non Afrique de l'Ouest, jawle ɗen ko ɗo ɓuri tiiɗude, ko Afrique de l'Ouest kañum kadi ɓuri ɓatade ɓe kamɓe Européen ɓe ɓen. Ko Afrique de l'Ouest ɓuri ɓatade kañum Américain ɓe ɓen. E piide misal, fewndo gere on wonno entre bloc de l'Est e bloc de l'Ouest. Américain ɓe ɓen ɓe ndaaruno ɓe taski ɓe tawi si goɗɗo wona e nokkure fero goɗɗum ɗaw ya hewtoya ɓe, Ɓe ndaari ɓe tawi sengo Afrik on, si ɗum ɗo wonay nden nokkuure nde goɗɗo wonata bakoowo fampo, ɓe tawi Conakry no ɓuri ɓataade kañum New York yo taw Riisi ɓen e piide misal si ari waɗi junngo e nder Lagine, waɗi junngo e Conakry, si ɓe woni e nder nokkuure ɗon ɓe jeyiinde, ɓe ɓiiri ɗon goɗɗum, ɓe fiɗii ɓe, ɗum waawa hewtude ɓe sonja ɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe ari, ɓe positioni sengo Liberia on ɗon, ɓe utilise Liberia, ɓe utilise ɗin peyji wonɗi takko ɗon, fii yo taw ɓe humpitoto ko woni e feƴƴude région on. Ɗon kala faalaaɗo humpitaade ko ɓuri ɗuuɗude ko yo yaw ndaara gere Liberia on, ko on to fokkitiri nden saare tawnende ko Firestone, ko ɗon ɗum ɗo fokkitiri, ko on ɗum no waɗi ɗum ɗon, ko ɓen ressortissant ɓe américain ɓe tawno ɓen ɓe suppitude o enɗan ɗon, ɗan enɗan ɗan tawata eɗen anndi sifa majjan kañum kadi no suppiteede sengo e jeke on e kala ko anndi ɗum ton. Bref, kala faalaaɗo yaade tefo e yawɗi yo ya ɗon, yiya annda, kono no tawiri sewndo Sékou Touré, ɓay Français ɓe raɗaama, Américain ɓe ɓen ɓe arno kamɓe ɓe ɓatii mo kanko fii wota leydi ndin gaynu Fuuta golle. Wattana non yila kon parti un ɗum moƴƴa ko moni on e wowlande ɗon. Nde Français ɓe ɓen raɗano, Américain ɓe ɓen wiwno kañum men accitata Lagine few, sabu si men accitii Lagine ko Riisi ɓe woni e ƴettude Lagine, jawdi wondi ndin Lagine si ɓee ɗo ƴettii ndi gollitiri industrie armement maɓɓe on ƴaway ɓe développoto ɓe heɓa ɗin aalaaji ɗi ɓe dartora men. Go'o, ɗimmel muɗum nden nokkuure ɗon hannde kadi si ɓe contrôli nde, ka menen alliéɓe ɓen OTAN, goɗɗo e amen yaltina ɗon, hannde kadi si kamɓe ɓe récupéri ɗum. Annde non on tumaali ko homɓe? Ko Chinois ɓe ɓen, Riisi ɓe ɓen, Cubain ɓe ɓen, ko ɓee ɗo hannde kadi wonno hari bloc gooto on. Cuba, so ndaari ɓurɓe médecin ɓe meɗen ɓe Lagine ko Cuba ɓe yawnooɓe forma. So ndaari central ji min électrique ji ɓurno ɗin ko Chinois ɓen moƴƴinnooɗi on tuma. Comme par hasard ɗo kañum kadi so ndaari Garafiri, so ndaari Sowapiti, so ndaari Amaria, so ndaari kala kon ko annduɗon ɗo, padre golli e nder ɗi duuɓi sakkiti ɗin ɗo ka sengo courant, ko Chinois ɓen wonno ko walliti. So ndaari ka baŋŋe nokkeeli gonno ton kañum kadi on taway Riisi ɓen ɓe woɗɗa ton. Ala kulli haal, no woodi hay ɗin ca'e tawnooɗe hari ko kamɓe Riisi ɓen jeyi, wano Terlen, Frigiyadi, Risal. No woodi hay quartier ji kay neteno Petit Moscou e nder Conakry. Bref, ɗum ɗo fof ko yon anndu on géopolitique wonnooɗo on tuma, ko sifa on woni e desinaade ɗo, kono ɓenndine tun hakkil, fewti non hakkille ko ko moni on e yewde ɗo. Mi anndina en, han jooni nde toɓɓere ɗo, nde tawanoo kaari hankin, kono nde yaltiti, ɓay non nde yaltiti, ndaare nde moƴƴa. Donc, Américain ɓe ɓen, ɓe wakkili gollidugol e makko kanko Sékou Touré. On tuma ɓe jaɓaali mo accitude few, ɓe signani mo contrat sifa no wonɗo yirde hannde ɗo ni, o simandu ɗo no signa. On contrat ɗon on tuma ko inneteno ko CBG. Ɓe waɗi on cité tawno ɗon ko cité Sangareji, cité Kamsar. Ɗin cité ji on tuma, on contrat heɓanooɗo ɗon ko terlen 400 millions de dollars. Ko ɗum waɗi si Lagine waawi heɓude avion je, Boeing ji tawa e muɗum, ɓe moƴƴini industrie ji, wano sifa ɗin ɗi annduɗon ɗin fof, usine de thé, usine de ɗum ɗo e ɗum ɗo, poudre ɗum honno kon ko nan ton ɓe inna ko honno ko ɗum honno ka, ko honno sifa wano mamum ka ɓe innata ɗon ko poudrière, ma ka ɓe innata ɗon, par exemple, ka série, sifa ɗiɗo fof moƴƴina, ko ɗin jawle heɓanooɗi on tuma, ko ɗin utilisano fii moƴƴingol ɗum ɗon fof. Lagine si tawno Sékou Touré gollitirno ndin jawdi heɓinoondi on tuma fof, Lagine wonayno développé ɗo njano. Mais ko ɗum wonno ambition makko. O naati e ɗaɓɓugol équipement ji, o décidi ko yimɓe leydi ndin o doolata. O décidi ko yo heɓu ngol laamu ngu tawata goɗɗo waata mo jattude e makko. O formi ɓen militaire ɓe, o formi ɓen milicien ɓe, o waɗi yimɓe tawɓe fof ko kanko woni e yimude, ko kanko woni e waɗude Allah maɓɓe on. Exactement ko ko wonɗon yiide hannde ɗo, maladie dugulay no waɗude. Pareil. E honto non woni intéressant, ko rôle mo Américain ɓen jouno on tuma. Ɓe jaɓaali woɗɗondirde e makko, ɓe jaɓaali mo sanctionnugol. Parce que annditen ko toɓɓere wootere nden taw mi holli en e géopolitique on, wondema ɓunndu ko ko woni e waɗde kon hannde Ukraine, ɓunndu muɗum ndun ko Afrique woni. Rete non kun parti un non. Ɗimmum kun non enjeu o gere mo wonɗon e yiide no waɗde Ukraine ɗo, ko fii hendagol jawle leydi ndin. Si min ni leydi ndin hoore winndere nden fof, ɓurɗi e hittude ɗin fii gollitirgol. Sabu ko kala ɓurɗo jogaade ɓunndu ɓurndu e yeɗɗude ndun, ɓurɗo maɗɗaade lulluuru ɓurndu e welde ndun, wonɗo e nokkuure ɓurnde e marde ngaluuji ɗin, ko oɗo woni hannde kadi contrôle de aduna o. Hannde kadi enen ɗen nanngude ɗo piirugol quartier wol, quartier wol, kamɓe ka kammu dow ga hannde kadi ɓe fokkiti. Na ley ɗo. Hiɓe anndi ko woni kon ka leydi ɗo lannay woni. Ko ko woni kon dow ga ko ɗum ɓe woni e yahande. Règle numéro 2 mo haano ɗon faamugol. Jooni non taw yeggitu en araali taw détaillugol ko honno tawiri ko woni e waɗde kon Ukraine ɗo, ɓundo muɗum ɗon ko Afrique. Finu yo ɗum ɗo faamu moƴƴan, yiltitoro Afrique ɗon taw yewten ko honno ɓe sendiri ɗe geɓe ɗo, haa tawi Américain ɓe ɓen kamɓe, ɓe alaano geɓal e nder Afrique. Joginooɓe geɓe ɗen Afrique ɓay raɗaama kamɓe, ɓe luttiti, ɓe gollidiri e ɓee ɗo fii honno, ko ɓe allié, ɓe fow ko ɓullu, ɓe fop ko miran gooto on ɓe jogii. Mo kala ko heɓi ko e nder on miran ɗo woni e artirde. Anndine non allié ɓen, ɓe inneteeɓe hannde ɗo OTAN, ko gibi on tuma hari ɓe e bloc gooto on. Gere ɗimmo on ɓay waɗi, ɓe piyi Almanɓe ɓen, ɓe hendike hoore maɓɓe, hari on tuma ko kamɓe wonno bloc gooto, kamɓe ɗo fof wallindiri piyi kañum Riisi ɓen. Hino tawano e piyi kañum Almanɓe ɓen, no tawano e maɓɓe Riisi ɓe wallitiiɓe ɓe. Kono yawoyi haa hawre waɗi hakkunde ɓe ancien allié ɓe ɗo, no yirɗon hannde ɗo ni OTAN on no har Riisi no tawa e mum, ɓe wonciti ɓe ɗo hannde kadi. Exactement même scénario mo wonɗen on hannde ɗo e mum. Bref, faamon kanko Seeku Tuure ɓe ɓatii mo, ɓe waɗi mo hay agent secret jo maɓɓe. So ndaari bindi goo, defte goo no walliti ka anndini, wondema kanko Seeku Tuure hari ko agent jo CIA. Kanko Houphouët-Boigny ɓe inni ko ɗum kan kanko oya on non. Blaise Compaoré ɓe inni mo ko agent jo ñiiƴe ɗen. Mi yewtira non fiyo welo fi. Jooni non yimɓe lanndike lan ɗe balɗe ɗo ɓe inni, ah, sanction ji waɗaama. Côte d'Ivoire innaama, hiɓe interdisana visa maɓɓe woni kupa ɗum. Sénégal visa maɓɓe woni kupa ɗum. Pays ji go hay e déjà inni ɗin ɗon ko ɓe interdit complètement. Carrément kamɓe ɓen ɗon yimɓe ɓen citoyen ɓe ɗon. Kono Lagine tawaaka e nder muɗum. Mi jaɓaali jaabagol on question ɗon. Parce que naa ɗi fof yewtete e kene. Kono mi ɓaƴƴinana on ɗo seeɗa. Fii on heɓu ngon jaabaabu e ɗon yiltitoye dans les années 60, 70. Tefon on nana hino fille inne fewndo Ronald Reagan. Seeku Tuure wonno tawanooɗo e ɓen ɓaleeɓe aranɓe atinooɓe yawde naatoya Washington. Seeku Tuure, e wi'ugol mum, ko dundaranke, ko bonɗo, ko añaaɗo, mo doolude yimɓe leydi makko ndin, mo haanano sanctionneede. Américain ɓe ɓen waɗanno mo tapis rouge, o ari o naati États-Unis, o naati ka Maison Blanche, o werna fewndo tawno on tuma ko hay président ɓe rawna guriiɓe ɓen hari waɗayno juuɗe e koyɗe fii argol naata ɗon. Kanko o naati nder ɗon e teddungal ngal fof. Donc hannde ɗo so yii Lagine sanctionnaaka, so yii Lagine ɗo no acca, na hannde ɗum ɗo fuɗɗi yo Lagine accu. Kono ko honɗum wonno wattande makko kanko Seeku Tuure? Ko e laptaane Américain ɓe wonɗo Cleveland o maayi. Cleveland non ko États-Unis ɗo. Kono landeeɓe landoto ɓen, ɓen moƴƴa ɓe yeetoto on ko fure Seeku Tuure wonno ko hewti États-Unis. Na wurɗo makko. Ko homɓe non addannoo mo avion fii yo ƴaw e nder on avion, fewndo inna o nawni, o yani, sellunooɗo ken imminooɗo yaɗi waɗi tournée, windi windeteeɓe, waɗi waɗeteeɓe ɓen fop. On ɗon wop nde wootere ñande goo ɗum fina weeta inna Seeku yani. Ka wi'etee yo towne ɗon annde ko on ɗum nawni tawi o maayi. Kono tawa o fure ɗo ko ma ƴawne e avion wal. Ngal avion wal yaha États-Unis, tawa ko États-Unis ton déclarete kaari laatike fure, o fure ɗo immine artire. Ɓiɗɗo o ɗo on, duuɓi 10 yeeso, kañum kadi naatoya kaso e nder nde saare ɗo. Yiltite moƴƴa tefon ndaaron contrat mo États-Unis heɓuduno gon on tuma e maɓɓe. Kala ko annduɗon makje o yiino doga Lagine, ɗen makje ko États-Unis ɗo imminooɗe yehi ton. Bref, ɗum ɗo ko taarika on tun mi waɗani. Iwen non jooni e kon ko waɗnoo ɗon kon fow on dundarankeejo ɗon fow ka tawi o ɓannaama, mo yii ɗum ɗon sikkay wondema Amérique e France ɓe ari ɓe ballondiri, ɓe ballondiraali. Porto ɓen ka ɓe seediri e meɗen enen Africain ɓe ɓen. Enen ɓawla guri en, ɓayna Afrique ɗum yii ɗum ɗo, hay ɓawla guri ɓe goo taw ɓe arayna Afrique ɓe iwi kono ko ngu jikku ɗo ɓe jogii. Si hewtii hakkunde maɓɓe kamɓe ɓe cippiray, ɓe dartondiray, ɓe wippondiray. Kono si ari haa hewtii hakkunde maɓɓe e goɗɗo goo, kamɓe ɓe anndi ko no ɓe accindirta. Annditen non e waɗiino pause un, hay si e wowlaali kun ka tawata e wii gere wonɗo e waɗde on Riisi ɗo hannde, fuɗɗoode makko nden ko Afrique. Mi arta ɗon non jooni mi détaillana on. Nde yawoynoo ɓee ɗoo portooɓe ɓe raɗaa, woɓɓe luttitiri ton e maande go'o, e mbaadi go'o, Yehi haa e nder ndimbaadi ɗi ɓe luttiri ɗo, yehi haa géopolitique o waɗi ɗi réseaux sociaux ji ɗo ari, tawnooɓe hankin hari alaa no position ton fuɗɗi artirde doy, doy, doy. No tawa e maɓɓe kañum Riisiiɓe ɓen. Riisi non artugol Riisi on ɓe ardiri doole. Ko ɗum woni doole mo Riisi on arti e mum? Ɓe arditi e Wagner. Ɓay non ɓe ari kamɓe ɓe hewti. Ɓe araali ɓe raɗi portoojo on parce que déjà hari o raɗanooma. Kaka o wakkilinoo ɗon, o ari haa o heɓi nokkuure nde o jooɗoo ɗon, o wakkiloo ɗon, o mbembungoo ɗon, o débrouilla ɗon. C'est-à-dire, néocolonialisme on ka tawata, armée française on, par exemple, hino installé e nder Afrique, surtout Afrique de l'Ouest on. Riisi ɓen ɓay ari gollitiri findingol yimɓe ɓen ka leydi ton, inda ɓe. Hiɗon andi ɗe kaŋŋe moɗon, par exemple, si en ƴetti ka Burkina on, en ƴetti ka Mali on, woddema ɓe Français ɓe, ɓe adda armée ka moɗon fii wallitagol on, ko fii no ɓe hendora nden nokkuure nde tawata jawle moɗon ɗen no ton, onon on contrôla, ɓe yaltina jawle ɗen, ɓe inna ko ɗe jawle ɗo woni e yoɓude, ko ɓe woni arde ɓe wallitoro on fii on hisu. Ɓe ari ɓe inni menen non, si men arani on ɗo, hinaa waɗugol ko waɗa yi'a. Si men ari menen men raɗoto ɓe wonɓe e dartaade on hannde ɗo. Ɓe ari ɓe waɗi ɗum, ɓe raɗi ɓe Mali, ɓe raɗi ɓe Burkina. Neeɓaali Niger kañum kadi yii ɗum ɗo, ɓe ari ɓe raɗi ɓe kañum kadi Niger. Anndinen non, e wiino Sékou Touré, e kañum wiyeteeɗon Blaise Compaoré, ɓee ɗo ko allié ɓe maɓɓe nun kamɓe. Ko wonnooɗo e golliduɓe maɓɓe kañum kadi. Bref, doy, doy, doy yehi tawi hannde kadi non sattende nden fuɗɗike ɓe heɓude kamɓe leyɗe Portugal. Ɓe raɗaama Mali, ɓe raɗaama Burkina, ɓe fuɗɗike heɓude difficulté Sénégal. Ko homɓe non woni e waɗde ɗum ɗo fof? Ko réseaux sociaux ji ɗin e ɓe Riisiiɓe ɗo tawɓe o wiyeteeɗo on Prigojine gollitiri ɗi réseaux sociaux ji ɗo ari installike, addi armée on taw ɗon non. Si raɗike ɓe tun ko heddinoo kon ka ɓe benguni ɗon e nder Afrique on heɓay doole ɗen. Kono ko manon ɓe inni, e jonnen o ka o hilno. Si en jonnaali o ka o hirno, o gayni en raɗaade e nder Afrique, fii en waaw hettude Afrique ko en ɗaɓɓa mo on sonja mo gerda e muɗum, kawtaljo makko mo gerda ɗon. Sa yi'i, sa nani weƴƴitu a suddi. Sa nani hiiru a haaru. Sa yii mo yaade hannde ɗo, yaha sonjo en Afrique, jattana en ka jogiɗen kon, ko binde suudu makko ndu woni hino e jam. Si o yii jooni o anndi ndi leydi makko ɗo tigi o perda e ndi jooni o wattana yila. Ko on tuma non ɓe ndaari ko hombo ɓuri ɓe ɓataade ɗon mo ɓe waawata manipulde, ɓe gollitira fii o ɗo immo darto mo, ɓe sacrifie o doole maɓɓe ɗen fof, hay si ndeli leydi o ɗo ndi, ndi lancoto. Kono ɓe jonna mo ka o hirno, o annda hannde kadi ko ma o repliya troupe ji makko ɗin. Waɗen ɗo non pause. Annde nden économie russe on hannde ɗo no e situation wonɗo très difficile. No mettani non fii yimɓe ka ɓe faama. Ko ko wonɗon e yiide ɗo fop Iran hino attaqué. Ko ko wonɗon yiide ɗo fop Palestine no attaqué. Ko ko wonɗon e yiide ɗo fop, ɗe leyɗe ɗe wonɗon e yiide ɗo fop hino sonjeede, ko kanko Putin woni ka huula. Ko ko yiiɗon waɗi ɗo Syrie, ko kanko Putin woni ka huula. Kono mi yetinoke e ñande goo mi inni, leggal si ngal woni kiitungal, si ngal woni nawyungal, a waawataa arde ƴetta teenirde sutoɗaa ngal. Teenirde maaɗa nden, nden dagoto, hara a waawaali hay heɓude bindeere nden, sakko inna a waawi liɓude ngal leggal ɗo, a waawataa. Jooma gannden ka wi'i ko ya immo ara ɗaɓɓita ɗaɗi ɗin. Sa yiitii ɗi ɗaɗi ɗo, ndaara no barminiraa ɗi ɗaɗi. Sa barminii ɗi ɗaɗi, ngal leggal ɗo hannde kadi ngal heɓaali feere no ngal yarnira kaaki maggal. Ɗi kaaki ɗo ɗi yooray tun hannde kadi leggal ngal, ngal wirto. Si ngal wirtike naange tappii ngal, ngal alaa yarde moƴƴa, leɗɗe maggal on ɗayɗay jooni. Si ɗum ɗo ɗayɗi, nduluuru aroyi tappay leggal ngal tun ngal yana. Hara ngal weli waɗde. Neeɓataa hara heɓi ka ara soppa heɓa leɗɗe ɗen ɗe tawata hara heɓi an ka yuuloroɗaa. Ko pulal non mi woni on e yewtude. Donc ko ko wonɗon e yiide ɗo fop hino waɗe hannde ɗo ko Riisi woni ka huula. Seede non kam woni on e wowlande kon, kanko kadi ka o annduno ɗo wondema na leydi wootiri woni e gerdude e makko, o repli taw troupe ji makko ɗin sengo Afrique. O iwtiri ɗi ɗo fof inni arte, iwe replié, imo ɗon arton. Ko ɗum woni e sonjude hannde ɗo Burkina, ko ɗum woni e sonjude hannde ɗo Niger, ko ɗum woni e sonjude hannde ɗo Mali, ko ɗum ɗo woni e sonjude. Kala ɗi pays ji ɗi wonɗon yiide, ɗi junte ji ɗo hannde waɗi coup d'état ji e mum no sonji, koko tawata allié jo maɓɓe, o wallitotooɓe. O mi yimɓe no critique ɗo inna, wonugol allié jo Russie na goɗɗum. On faamaali. Goɗɗo ka o dolni wo, ka o dolni, so o jiwngaama o waawete. Ɗum ɗo non, hino haani ka findina en hakkille ɗen fof annden goɗɗo ka o dolni wo, ka o dolni, so o jiwngaama ko o waawete. Anndi ton, Ɓe fokkitanno Bashar el Assad. Ɓe geri gerete en fop, kono ɓay on tuma mo marno doole. O sonjaaka, alaa ka o gerde e muɗum. O maapanaaki suntuure makko nden. O immino dartani Bashar el Assad, o walliti mo few, ko ɓe fokkitino ɗon ko waawaali laataade. Anndi ton, fewndo Liban e Israël nangodirno, printemps 2016, sinaa mi faayu ka, pardon, 2006, sinaa mi faayu ka ko 2007. On tuma, Libaneeɓe ɓen waawuno dimbude Israël, ɓe waawano waɗde on tuma ko ɓe faalaa kon. Israël tawi hannde kadi ko sorto, ko hoccoronan ko fu nun ɓe waawata sortaade. Annduɓe ɓen taari kan yo yiltito ndaara on tuma. Fii on ɗum. Parce que non seulement ɓe préparanaaki moƴƴa no ɓe yira, mais tawi ɓe mari on tuma kañum Libaneeɓe ɓe mari wonnooɓe e wallitaade ɓe. Iran no wallitaade ɓe. E ɗum a honno Russie no wallitaade ɓe. E ɓen ɓe annduɗon ɓen fof on tuma. Ɗo non hannde kadi kanko Poutine hannde ɗo mo mari ka woni e gerdude, mo mari hannde ɗo ko nangi mo salndu doloke ka tawata ko nafsi, nafsi, ko maapini mo ko hoore makko. Donc c'est normal yo ɓe alliéɓe makko ɗo fof sonjo, ko ɗum waɗi si kanko kan non o créi alliéɓe hesooɓe. So yi gere on ɗo ka kumbuno net sonjiri mo, o immino o yehi o yiidi e Mongolie, o immino o yehi o yiidi e Corée, o immi o yehi o yiidi ɓe ɓe wonɗo yiide ɗo fof bloc ɓe o yehi o yiwtidi e muɗum ɗo Cuba, o immi o yiidi e Venezuela, o yewdi e ɓe ɗo fop. Ko gooto gooto ɓe ɗo fop wonɗo yiide no. Ko woni ka kala gere on hannde kadi woni par procuration, ɓe jonni mo kala hannde kadi suntuure. So ndaari hannde ɗo ni sengo Chinois ɓen, ɓe jonnay kañum kadi Chine ka gerda e muɗum. Chine kañum kadi e Hong Kong, ɓe waddindira ɓe ɗo, Chine heɓa kañum kadi ka gerda e muɗum. Parce que si Chine heɓi ka gerdi e muɗum, hannde kadi kipata wallitagol mo kanko Poutine. Si ɓe ndaari kadi sengo Golfe Arabe ɓe ɓen ɗo, o yini ni Arabie Saoudite kañum kadi e Yemen. So yii ɗo ni Arabie Saoudite e Qatar. Non, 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 ɗii ɗo fof ko fii yo suntuure Afrique nde yo nde waawa hettaade. Fuɗɗoɗen non live on tigi, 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 tigi. Parce que mi holli on non hannde kadi gere on ko Afrique woni ka huula. Ko to ɗo woni intéressant. Hiɗon annditi ɗo lebbi seeɗa ɓaawo ɗo, ɓay Trump hendike laamu ngun, hino tawa ko ati waɗde kon invitugol président ɓe africain ɓe. Mi faala ka commentaire ji ɗo, yo windanan ɗin pays ji ɓen invitanooɓe ɓen ɗon. Ɓe anndi Guinée Bissau no tawano e maɓɓe. Sénégal no tawano e maɓɓe. Mauritanie no tawano e maɓɓe. Kono yahanelan pays anglophone ji ɗin. Ko pays ji anglophone parce que mi sikki ko ɓe président ɓe njeego ka ko ɓe njeetato wonno ka o inviti. On yo ɓe immo ɓe ara. No tawano e maɓɓe président Libéria on. Haa mo président Libéria on ɓay yewti. O inni wo, "Emba nde anglais ma no feewi. Konto jannguɗa anglais?" Yimɓe ɓen sikki Trump annda wondema Libéria ko anglais yewtete ɗon. Mi yeggiti de si ko mo Libéria on e si ko mo Ghana on yewtuno. Mi yeggiti ko président jombo, mais en tout cas, Libéria. Voilà, o yi Gabon. Merci beaucoup. Libéria, Gabon, Afrique du Sud, Sénégal. Waɗe ka commentaire ji, continue tun. No woodi ko mi faala, mi faala onon kadi on participe e recherche ji ɗin. Woodi ko mi faala on yaltinande ɗo. Sénégal, wiyete ɓen ɗo Aboubakar Siddiq wi'i Sénégal. Oui, Sénégal. No ton pays anglophone. Pays anglophone on. Mauritanie, oui, pays anglophone on. Kadi Nigeria, pays anglophone on. Libéria, voilà, yimɓe wi Libéria. Libéria. Libéria, Gabon. Bon. Kono mi faala on wi'ude. Fewndo ka o nodditi ɓee ɗo, o yewtidi e maɓɓe kon ko tawata ɓe yaltaali ɓe waɗani en public. Ko honɗum woni ko o yewtidi e maɓɓe? O inni ɓe, "Miɗo faala raɗaade yimɓe ka leydi an ɗo." Min ndaari non ka statistique ji min tawi ɓurɓe e immaade ɓen ara ka leydi amen ɗo ko rewɗuɓe ka leyɗe mooɗon, maa ko iwɓe jeyaaɓe e leydi mooɗon. E piide misal, arɓe ɓen ɓurɓe ɓen hewtuɓe ɓen Nicaragua ɗo ko Sénégal yaltiri. Ɓurɓe ɓen, so ndaari, naatirɓe ɓen sengo Nicaragua ɗo, ko ɓen iwrirɓe Mauritanie e ɓen iwrirɓe Sénégal. Ɓurɓe ɓen. Hannde ɗo ino considéra ko ndin leydi ɗo woni ka udditi dambugal ngal ɓe ɗo immi ari naati. Hay si tawi Bissau Guinéen ɓe no tawa e maɓɓe, hay si no tawa e maɓɓe Guinéen ɓe, hay si no tawa e maɓɓe Léonéɓe, ko ɓe considéri ko ɓee ɗo woni ka udditi dambugal ngal. Ɓe yewti ɗon tuma e Bachir Diomaye Faye, min faala en waɗu entente. Mo tawata ɓee ɗo men rapatrier ɓe, ɓe yiltito ka leydi maaɗa, waɗanaa ɓe procès on ɗon. Ko kon ɗon yiɗi hino waɗee ɗo hannde, inne ko Uganda ɓee ɗo ñaawoyte, ko Sénégal e Mauritanie proposana ɗum ɗo yo taw ka leydi maɓɓe. Kala on tawɗo ko francophone jo, o hewta ka leydi maɓɓe ɗon o ñaawe. Ko nde ɓee ɗo salino, si Ghana hannde kadi ƴetti décision on, kamɓe ɓe waɗanay ɓe ɗum ɗo. Sengo rapatriement on. Ko mi humpitii kon non, d'après lobby amen goo, mo mi woni humpondirde e muɗum, ko wondema Bassirou Diomaye Faye jaɓaali ɗum ɗo. O wi o waawata ƴettude on responsabilité yo ɓe Sénégalais ɓe ɗo artire ka leydi makko, parce que si ɓee ɗo fof artii ka leydi makko, ko crise njano mo ɓe waawata gérude. O anndini woɓɓe e maɓɓe ko dogunooɓe fewndo tan Macky Sall, ɓe tawata kono han jooni ɓe mari sonjaaji ton, parce que o inni leydi ndin no régime on sanji hannde ɗo, doginooɓe fatti ɓen fof wi ko dogunooɓe régime Macky Sall on, hannde ɗo on hendike laamu ngun, onon Pastef on hiɗo waawi ɓe wernude. O anndini woɓɓe goo no ton taw ɓe aray na sabu ɗum ɗo tun ɓe dogirno. Donc o darti, ko on dartande makko non si Sénégal tawna e ɓen taw ɓen ɓe sanctionnaama hannde ɗo fii o visa ban mo won ɗon e yiide ɗo. Ɗum ɗo, on heɓata on média yeetotooɗo on ɗum ɗo, parce que ko confidence ji tawɗi ko feƴƴude entre chef d'État. Sabu kon ko o jaɓaali nden nokkuure ɗo wonu nden nde ɓe tawata ɓe wernay ɓen ɗon, ko ɗum woni kamɓe ko ɓe sanctionné. Goɗɗo no ara ɗo jooni na Côte d'Ivoire, ko non tawata Côte d'Ivoire ko fii affaire drogue on. Simple, kamɓe ko ɗum ɗon. Raison ji ɗin no ɗuuɗi, kono faamee tun ko sabu ko tawata ɓee ɗo jaɓaali ɗum ɗo si ɓe tawna e nder on sanction non. Bon, jooni non ɗum ɗo ko fii ɗuytugol yimɓe wonɓe ɓen ka leydi maɓɓe, kamɓe no leydi ndin no ndi ɓuttira. Kono jawle wonɗe ɗen e leydi ndin, hiɗen annditi mi wi'i en naanen président Libéria on e mi ko ari e maɓɓe. Ndaare non article hannde fewndiiɗo on ɗo, yaltuɗo mo Jeune Afrique waɗi mo tawata buy e moɗon partage. Trump faale mo marani on Afrique. Trump mo marani on jawdi ndi o faala ndin Simandou. Parce que ɗo yiide Simandou no yewte ɗo, Simandou no yewte ɗo, kono on faamaali. Si on faami appétit mo ɓe marani on Afrique, on taway ko tuma ɓe, on anndi affaire ngo cippiro, piiro, jannguɓe nde deftere nde min inni on ɗo, L'Art de la guerre, yiyayno ton nokku goo ka wi'a, si a faalaama yaade, si a mari yimɓe buy piirideteeɓe, ta piirude e maɓɓe ɓe fof. Ndaaru mo annduɗaa eno ɓuri marde doole on, piirida e on ɗon, gera haa tappa on ɗon, hay si ko ya gollitir ɓen tawɓe ɓen haray ko jaasuɓe. Ɓe tawata haray mo ɓuri doole, ɓen tawooɓe ɓen hino huli bone makko, gollitir ɓee ɗo heɓa ɗen doole, tappa on njano, sa tappi on njano ɗon hannde kadi luttuɓe ɓen fof koko wiyetee kon e pulal ɓujiri aden metta heɓude, ɓuju wootiri luttuɗi fof yiyay ɗon. Donc hannde ɗo so yi'i Nigeria tappaama, ɓe yinni Nigeria ko tappira ko ɓen tawɓe ɓen wi'aaɓe ko julɓe wonɓe warde chrétien ɓe ɓen, na ɗum ni Amérique faala hollude ɗuma ɓen, Nigérien ɓe ɓen. Na ɗum Trump faala hollude Afrique de l'Ouest. Hino annda fewndo ni sengo Afrique de l'Ouest, plus grande puissance militaire et démographique on, sen ndaari ko Nigeria woni on ɗon plus grande puissance. Ka Nigeria tappa ne'i wo hannde kadi ara e Afrique de l'Ouest fof kañum kadi ne'oto ɗon. Donc faame moƴƴa, kon ko ɓe immi ɓe yehi ɓe bombi ɗon, ɓe tappi ɗon Nigeria. E o 24 décembre ɗo, mi anndina en non ko ko waɗi ɗo kon Venezuela ko duwano ɗum waɗde le 13. Parce que ko répétition histoire o. Maduro so ndaari no nandiri non e Saddam, on ndaara e tawon ko exactement ko waɗno ko. E comme par hasard, nden ñande kañum kadi ari ko aseweere. Ndaaron non kañum kadi on 13 décembre feƴƴi ɗo ari ko aseweere. Comme par hasard. Kono tawi hasard de calendrier on ɓe wata immaade ko ɓe eɓɓi kon fof fii waɗugol Venezuela, hari ko ɓe faalno ko argol tun tappa. Na nangugol mo. Hari na ɗum ɗo wonno projet on nangugol mo few. Hari ko ɓe eɓɓuno ko e ɓe aru ɓe tappa, si ɓe tappi toujours nde ɓe tappa, ɓe inna ko fii ɓe wonɓe e yeeyude conndi ndin, ko ɓe ɗo wona araneede. En anndi e pulal ɓe inna e mo no faala warde bare muɗum wi'a e ndu feeti, si a waɗi ɗum ɗo fof aray wallito ma e mayri. Ko ko ɓe wonno immaade ɓe yaha ɓe tappa ɗo, c'est vrai que ɓe yehi ɓe tappi koye bateau e tawno koye ko bateau e won koye e transportude conndi ndin, kono ɓe yehi ɓe tappi kañum kadi hollugol ngol ɓe waawi tappude, ɓe yawta ɓe testo yaa gasi. Ɓe yehi ɓe tawi ɓe waɗi ɗum ɗo communauté internationale on hay gooto memminaaki. Ka ɓe wanno ɗum ɗo ɓe anndi, ah, attendez, en waawi arde tappen en waɗiri ɗum ɗo fof gooto memminaaki. Si en yehi non en nangi mo kanko tigi président on, ko ka ɗum ɗo non waɗano hannde kadi décida inna hannde kadi ko nangugol mo, mission on non hannde kadi o shifti, o iwi hannde kadi ko tawata kon ko le 13 o nattitira yeeso. En information mo dowa ɗon faamude. Ɗo anndi non yimɓe aray ka commentaire ji ɗo wi'a monsieur Kone tout ma ɗum, he! O ino wondi e penaale. Ari ko woni wolde mi hawjano mi wiiri on non. Yehen tun doy doy. Alors ensuite, l'autre chose encore, portojo on o yiɗa yo fête ji bonne ka makko. 24 décembre, 31 décembre e 1er janvier ko ñalaaɗe ɗe tawata kamɓe ɓe faalaaka yo taw ɗen ñalaaje ɗon goɗɗo bonnayɗe. Hiɓe anndi si ɓe yehino ɓe waɗino ɗum ɗo décembre. So wattanino yila fiya on faamu ko mi woni on wolande ɗo yi on seede muɗum, alama muɗum on. Ko le 24 décembre ɓe yehi ɓe tappoyi Nigeria. O waɗi ka publication makko, o inni joyeux Noël e ɓen yawɓe tappaɓe. O inni joyeux Noël kañum Nigérian ɓe ɓen, o wi hay kañum terroriste roɓe tappaɓe ɓen, o inni hay ɓen ɗon joyeux Noël. Fiyo nun o yehi o waɗoyi ɗum ɗon ton. Parce que ina territoire tawɗo eno ɓati leydi makko ni ɗum ɗon si waɗiroya ton. Mo andi kadi konko ɗum ɗo waɗata perturba sengo Afrique on ton, sanzata fête ji ɗin sengo ga. Kono ino andano ɗum ɗo si tappanoma Venezuela no tappirano ɗo ni o ampleur ɗo fu, ɗum ɗo affectayno tawa feddo fendaneji ɗin yewtetano fi muɗum fof ko wowlayno fi mum ko ɗum ɗo arayno donc gâchi fête on. O hiɓe faala yo fête on feƴƴo e hoore jam, jama on heɓa nouvelle an on wawa natude e hoore jam, hara na ɗi crise ji ɗo yewte fi mum. Ɓe acci ha ɓe andi ɓe gayni laatike si ɓe tappi non nde tappande ɗo. Prochain ɓe ɓen sur la liste mi wolanta on ko on ɓe. Kono il a été clair o wowli. O inni kala tawɓe ɓen ko Maduro ɓen hande ɗo e nder monde yo ɓe andu ko heɓmo ɗo kon kañum kan no habbiɓe. Ɗo non miɗo andi woɓɓe go wonɓe AS weltotako ko mi woni e yewtude ɗo kon. Parce que ko ɓernde ɓe wonlan jentitorde. Mi yi déjà publication ɗo mo mi waɗi on. Kamen inni ɗon wondema Trump yehi tappi Venezuela. Min explique no tappiri no, mi waɗi capture CNN on ɗon. Wiyeteɗo Artiba ari ley ɗo windi. Donc a weltori kon ko waɗi ɗon. O fewtimi min o wi ɗum ɗon. Artiba, malheureusement a bloquama e on page ɗon. Mais ko an bloqué hoore ma. Mi wowla inde maɗa nden, ko mi wowliri non ko parce que si min no tun Amadou Ba andetanoke wonɗo. Heureusement iɗa mari nden inde nde tawata nde ɗuuɗa. Kala non tawɓe ɓen ino wayi kadi wa Artiba, ko sifa ɗum ɗon habbi ma e ɗi page. Parce que tola ko responsable ko woni e wolde kon, na o responsable an ko wonɗa faamude kon. Si tawi non ɗa gripi, ɗa constipi, ɗa reedu ma no yoori, hakkille maɗa ɗen no yoori, ɗa moni, a ari a haɓɓitike, a duuray ɗum ɗon e hoore an, mi ala feere ɗum ɗon, mi wawanama goɗɗum. Kono no woniri non ko mi waawi, ko hoore an ina hoore ma, awa ko non kañum kadi ɗerol ngol miɗo waawi ngol. Ɓay non miɗo waawi ɗerol ngol, mi faalaka sifa ma yo arton. Parce que a ari a tooñi lan, a ari a wi miɗo weltori ko waɗi ɗon kon, alors que a yiyali on publication ɗon kam mi ari mi inni très bien fait, mi wowlali ɗum. Kono puisque ko welali ma waɗi, waɗi e ɗerol goɗɗo mo tawata kadi welali ma ko ma ara holla on mone ɗo. Donc Artiba, mi yarlanaki ma ko arɗa waɗɗa ɗo kon, kono mi yaafike ma kañum kadi. Si min ni mi yarlaki, na ka yeeso Allah, mi weltorali, andi ko on ɗum ni yarlagol ko wertagol, yarda ko welagol. Mi welaka kon ko waɗɗa ɗo, weltinali lan, parce que a tooñi lan. Ko information woni ko mi jonni, on information mo mi jonni, mi windal ɗon min miɗo weltori ko waɗi ko. Mi wi'al non kadi non mettimmi. Si an non a ari a tuumi wondema kon ko publia ɗo wondema weli lan a tooñi lan. Mi wi ɗum ɗo mi yarlaki. Na non ka sengo ka Allah, Allah ñaaway hakkunde men mo reeni kon ko arɗa wowlɗa ɗon kon a tooñi lan. Parce que a wowli ko tawata mi yaltinanali ma an woni a holli ɗa andi ko woni kon ka nder ɓernde am. Yo Allah wonu hakkundeji men. E kala kadi wawɗo non yo andu ko ɗum ɗo habbi ma. Allah wonay hakkunde men kala on arɗo tuumi wondema mi wi hunde ka nde mi wi'ali. Kala ko mi wowlta ko min tola o mon ɗa yide ɗo, j'assume mes propos, position jannin fof mi suuɗataɗi. Min naali naafiqankaaku alaa e an. Ko ɗum yewtoyen ɗen hannde ɗo fii mo nattirama yeeso. Kono tawaaka e aadi an tawgol ko mi faalaa kon yeetagol ma mi suuɗoto, mi takkotaako. Kala position mo mi jogii mi hollete mo, mi alaa ɗum. Ndin hypocrisie wingol kulol mi aldaa e maggol. Mi wi'aali an, mi alaa ɗen gite ɗe mi hulirta goɗɗo, kono mi hulaali ma yeetagol ma ko mi faalaa kon. O, yo non aɗa talan goɗɗum, ɓayna wonde maɗa reeni, mi abantotaako lan kam. Mo ɗo non ko mi wolay ko mi faalaa kon. Tanke mi wowlaali ta tuumo. D'accord? Ɗum ɗo ko Allah tan so makko kanko. Mi arta non e live on continue gol mo hollugol en. Wonɓe ɓen fewon ɗo AES hino kellande IB, no kellande Tiyani, no kellande Asimi Goyta. Ko forowol banana njanol wonɗo yande e muɗum ɗon. Si goɗɗo ɓurima doole, ɓurmo hakkil. Si goɗɗo non ɓurii ma hakkil, ko wakkiliɗaa wo hakkiliɗaa, ko ya gero haa fota e makko, kono a waawataa mo hara innude a doolay mo. A foolataa ɓurɗo ma hakkil. En tini neɗɗo on, Allah eno jonni en dooleeji buy. Mo jonni en doole ka gomɗinal. Mo jonni en doole ka jawdi. Mo jonni en doole ka doole, ka ɓandu. Mo jonni en kadi doole ka hakkil. Ɗiɗo non fop, ɗiɗo non fop si innama ya suɓo ɗi, ko inna ko ya heɓu hakkil kin. Si a alaaki hakkil ɗo, ko ko innete hakkil, ñande go mi waɗanino en live ka mi expliquani en ɗon, kon ko innete hakkil, kon ko innete hakkil kin. E ko innete gomɗinal ngal, ko innete kulol Allah on, ɗiɗo fop si innama eɗi ɗaɓɓiteede e neɗɗo on, ko inna si on mo marɗo hakkil. Si goɗɗo woni mo ala hakkil, a wata gollidude e makko hay hunde. Awa si goɗɗo woni marɗo doole, iɗa andi oɗo ino waawi hendaade ma e nder hinƴande waɗa ma goɗɗum, ardin hakkil. Sa ardini hakkil, a yaltoyta dow kanko ko faala ma wadde ɗon. Ɗum ɗo, maduroɓe ɓen wonɓe ɓen Afrique no tawa e maɓɓe ɓe wonɓe ɓen hande ɗo AES. Ko kono wonɗo yiide no piire ɗo fop cippire. Yimɓe no nange leyɗe Porto ɗo inneɓe nattete. Sariyaaji kesi no waɗe ko fii yo leydi Amérique ndin waawa hendaade jawle yonooje yimɓe ɓen jonne ko yonata ɓe. Parce que ko haanuɗen faamugol, si hannde ɗo on yii crise no waɗude e ɗi pays ji européen ji, inne hannde kadi ɓe waɗi sariyaaji kesi fii immigration. Ɓe waɗi prison ji wano sifa ko ɓe waɗirte len Chypre, kaa ko Grèce. Ka yimɓe yahete hannde kadi sokoye. Ko parce que yimɓe leydi ndin holliiɓe ka woote muɗum, ka suɓagol muɗum, wondema ɓe weltoraaki ardiiɓe ɓe ɓen. Puisque non kamɓe ko wiyete élection ko jama on woni yaade suɓo mo faala on, ina sipa Afrique ko e jama on yaw suɓo, yo yaw wootoya, kono kamɓe ɓe suɓo mo ɓe faala on, kamɓe ɓe teddini ko innete kartal woote. Kamɓe ɓe teddini yimɓe leydi maɓɓe ni, parce que ɓe andi ɓe ɗo si immanike ɓe, hara immanike ɓe net. Donc, fii yo weltin ɓe ɗo gibi nde nawnaare covid arno, sattende wonde nden e leyɗe ɗen, jawle ɗen ko iwayno ko Afrique. Jooni non ɗen jawle Afrique ɗuytanike ɓe, nano ɓe faalirano non. Yimɓe wonɓe Afrique ɓen ari kañum kadi tawtiiɓe e ɗe leyɗe maɓɓe ɗo hino utilisude système social maɓɓe on. Jawle maɓɓe hino ñaamude, hôpitaux ji maɓɓe no yaade ñawlo e mum, l'école ji maɓɓe no yaade gollira. Yimɓe leydi ndin fini inni me, minen me woni huɗaaɓe. Meɗen gollude yoɓa taxe ji jananɓe iwa ka woni immaade ara ɗo jarta men jawle amen ɗen. Ko ɗum waɗi si ɓe immi ɓe ƴetti ɗi disposition ji. Ɗum ɗo fof ko yeetagol on honɗum. Aduna on gibi ɗo naɓi yeeso, an tawa ɗon hiɗa yawde naata TikTok ɗo e amugol. Hiɗa wadde live ji ka wonɗa wirtude yimɓe, hiɗa wadde live ji ka wonɗa e wolde fii paayaagu. Aduna on accino ma ɓaawo. Siɗa mari non hakkil 2026 ɗo, yaltu e on meerente ara positionnoɗa e nokkuure mo tawata ciko hino waɗeede. Goɗɗum hino wippondireede ka tawata si a yaawaali yawɗa cifiɗa ko maaɗa kon ƴettuɗa. Fow ƴettay immoyoɗa non sutoyoɗa tawa fus ala ko ala. Tawa fus a waawata an heɓude. O yiɗum ɗo fof mi ɓari ndi mi wowlaali fii ka CNRD, mi wowlaali fii ka Mamadi, mi wowlaali fii huunde. Ko an population on, an citoyen joom mi woni e fewtude. 2025, 2024 ɗo, leyɗe marɗe hakkille ɗen fof no ndaarude no gollira ko honno positionnorta, préparana citoyen ɓe muɗum ɓen tuma wiiɗo jooni kip nde wootere nanngodira. Mo kala yanani mo waawi. Eɗen anndi ko honɗum woni support neɗɗo on, laamu ko honɗum woni jonnooju laamu doole, ko yimɓe leydi ndin. So yiɓe immike ɓe yahani ɗo Nicolas Maduro, ɓe nangi mo, ɓe yaltini mo ka leydi, ko élection ji ɗin ɓe yehi ka résultat ji ɓe ndaari. Ɓe ndaari ɓe tawi oɗo si o yahaama o cifaama ka leydi makko ɗo, gooto immotaako memmina hondu. Go'o ɓe ndaari taw o alaa soutien yimɓe leydi makko ni, parce que ɓe yii résultat ji vote on. Ɗimmel muɗum ɓe ndaari sur le plan international, ko innete droit international on, mo kala no woodi mo hilni. Ɓe yii fewndo ɗo hannde, hannde kadi no ñoññinani goɗɗo, mo kala no ñorani goɗɗo. Ɓe ndaari ɓe tawi menen kadi o min hitti min wala ɗum ɗo ɗiɗi. Tammel muɗum ɓe ndaaru on wawɗo dartanaade ɓe. Si tawi nanen citoyen ɓe ɓen ɗa immantaako mo kanko Nicolas Maduro, ɓe ndaaru ɓen taw ɓe immanto mo dartano mo. Parce que Bachar el Assad neeɓi ka aña sengo Syrie. Kono ɓay tun riisi no wallitaade mo, riisi no woni bammone makko, goɗɗo hari suusaa meemude. Ɓe ndaari ɗo kadi haa ɓe huuli, ɓe tawi, ɓe yehi ɓe tappi batowo ngo, ɓe tappi batowoy ɗiɗoy, ɓe tappi batowoy tatoy. Ɓe yehi hay ɓe tappi ka port tigi, goɗɗo memminaaki. Ɓe anndi ɗo si ɓe immike ɓe yaani mo kanko tigi goɗɗum waɗata. Donc ɓe ndaaran hoore maɓɓe, ɓe tawi fewndo ka Riisi, fewndo ino intensifie, no wiwte fii négociation ji, no guerre on Ukraine lannire. Ko hano ɗon faamude ɗo yo o guerre Ukraine signe inne hannde kadi lanni, guerre on lanni koye taw ɓe gayni hendaade ko ɓe faalaa kon. Donc accélération on ko ɗe balɗe ɗo yaawata, ko ɗo non wuggete net. Parce que encore une fois no mi wiiri non, o guerre mo wonɗon e yiide Ukraine ɗo, ɓuttugol makko on ko yo taw objectif ji militaire ji ɗi ɓe faala hewde ɗin fof ɓe hewti. Parce que no ɗo ɓutti hannde kadi Poutine, hannde kadi kay gayni, anndi hannde kadi guerre on lanni ɗo jooni o deƴƴi, mi heɓi ko mi faala kon. Ɗo yo innu o yeƴƴitike e lowe makko feƴƴuno ɗen koye taw ɓe gayni heɓude ko ɓe faala kon ton. Koye taw ɓe gayni positionnaade. Ɗum ɗo woni règle numéro 3, ko ɗum ɗo hano ɗon annude point numéro 3 e ngo cippiro ɗo. So waawaali faamude ɗi ɗo, fewndo ka tawata non ɗum ɗo no waɗude woɓɓe kañum ko woni e waɗude ko yawgol korompa juge ɓe. Ni kañum Lagine, ko woni organisude ko préparugol investiture on. Ko ɗum kamɓe ɓe woni e yewtude ɗo fii mun. Jooni non ɓe gayni wiidude keesji ɗin fof ka leydi. Ɓe gayni ɗi lannude fes, ɓe ñaami ɗi. Ɓe ƴetti mbuuɗi, ɓe waɗi paayaaku, ɓe yoɓi yoɓeteeɓe. Ɓe waɗi ko ɓe watta kon fop, ɓe exposi hoore maɓɓe. Ko woni arde kon dans les jours à venir, CNRD ŋalɗay. Population Guinée on ŋalɗay. Mi waata on jonnude avec précision ko woni habbi kon, kono Mamadi yahaali suuɗoyi hannde ɗo ka galle muɗum minière, ɓatondiri ambassade, résidence ambassadeur France on pour mere. Tout ça pour vous dire, ko wonɗon yiide ɗo fof, yimɓe no yaltina information ji wiya o dogi, o dogi, o dogaali, mo jooɗi minière ɗo. Woɓɓe ina o maayi, o maayaali, mo jooɗi Lagine ɗo. Kono non o sella. Ko yehi, joƴƴini mo encore une fois, résidence makko minière on, ɓe raɗi Monseigneur Coulibaly. Ko ɓe raɗori mo ɗo, ko fii si wi'i git, o yahanaama ka galle makko ɗon, ko yo taw o dogay tinna o yaha o naatoya ka résidence ambassadeur France, o fatto ɗon. Did you guys hear that? On nani, so nanaali mi fullito yewtere nden, mi yiltito e mayre. Mamadi maaya, Mamadi doga mo Lagine. O sella non kañum kadi. Ko itti mo non addi mo yehi ñofoyi mo ka woni ɗa, ko parce que himo andi ɓe ɓe o nangodiri e mum bataillon Sharon. Sifa ko ɓe waɗuno kon tan oya honno Lansana Conté. Ɓe tappoy palais Mohamed Senko, mo andi o bataillon ɗo, si tappi tun palais on ton kañum kadi ɓe hawray e makko, immi o ari nokkure nde tawata civil ɓe no woodi, o ari o baki ɓen civil ɓe non. Parce que hannde ɗo arowo tappa ɗon wo ka woni ɗo o hawray e civil ɓe ɓen, ɓe faalaka non yo ɗin dégâtji ɗo waɗa. O yiyay non médiaji ɗin e balɗe wonɗe e arde ɗo yeetoto on ko honno Nicolas Maduro ciblira ka woni ɗon. Ɗe balɗe sakkitiiɗe ɗo fof hari mo change de résidence à chaque fois. Ɗe balɗe sakkitiiɗe ɗo fof hari mo change de numéro de téléphone à chaque fois. Ko nde yawno haa ɓe andi o yehi e nden nokkuure nde tawata si ɓe tappiinde kon ko ɓe tappata ɗon, dégâtji ɗi wonata e hoore civil ɓe, ɓe moƴƴa si ɓe yehi ɓe tappoyi ɗon. Ko on to non o yawno o ñofoyi, o yehi o ñofoyi e nden nokkuure nde tawata ko partisan ɓe makko ɓuri ɗuuɗe ɗon. O yiyay non bilan on yaltina on tawa civil ɓe waraama e mum, militaire ɓe waraama e muɗum. Kono ni ni on alaa yiide média jo hay gooto no commenta ɗum ɗon. Kono o yii non ɗe mollooɗe yiite arɗe yani nden nokkuure ɗon. O yii ɗum image ji ɗon. Ɗin ɗon waɗata tawa civil ɓe ɓen. Kono o yii kanko no o yaltiri ɗon o daɗi huunde waɗaali mo. Parce que hari ɓe communiquude e makko, hari ɓe yewtidude e makko. Ɓay yehi haa o yii o tawi kanko tigi hannde kadi o daɗata, ko kanko tigi yaltani hoore makko, jonni ɓe hoore makko. Parce que ko ɗum ɗo waɗayno fii yo daɗo wonki makko kin bete ki daɗa. Ɗum ɗon non ka mone wolde ɗo ko yiyata média gooto wolna non ɗum ɗo fewno ka mone wolde ɗo ni o live ɗo. Yimɓe non aray haa woɗo jooni na ko honno a wonɗa e annde de ɗi information. Taw on tefan ɗum ɗon, taw on tefu, mi yetta kon kon no humpito tawi ɗo, taw on tefu. Jokke jentito ko moni wowlande ko. C'est ça le plus important. Négociation hari mo e muɗum kanko Nicolas Maduro, mo négociide non hari yo ɓe ar ɓe ƴetta jawle ɗen ka leydi makko ɓe accita mo ara fus waɗaali. Kono mo ɓe faala joƴƴinde on ka leydi ɗon, aroowo jooɗo ɗon on, debbo wonɗo arde ɗon, tanke on araali jooɗi ka leydi ɗon, ɓe accitata nden nokkuure ɗon. Même chose Brésil, kala ka annduɗon hannde ɗo e hoore leydi ndin, Tanke ɓe joƴƴinaali on mo tawata ko neɗɗo maɓɓe mo tawata kamɓe suɓii mo, ɓurtata. Tanke ɓe sécurisaali kala ko innete nokkuure ɗen kamɓe, a yiɗo ka ɓe fewtidi Canada, ɓe inni Canada, min faala on hettude onon 51e état. Canada e Canada mo. Ɓe Groenland, ɓe inni min hendoto Groenland. Si min hendoraaki Groenland, manière mo tawata min aray woni min négociida e maɓɓe, min aray min hendoro manière go. Onon hiɗo yawiti, han jooni ɗon sika ko e sama kala wona. Donc Trump feeta, Trump no andi ko woni e waɗde kon. Américain ɓen kadi feeta, o armée kañum kadi yawɗo waɗo e tappi ɗum ɗo, on hino andi oɗo ko mandat makko on ni, so oɗo, bon, hay si naata alde e ɗin ɗon ɗumaaji. Mayin tun jooni jentite tun andon. Information du jour mi moni on e yeyataade on ɗo. Kala annduɗo ko ndundarankeejo yo haɓɓu hoore muɗum. Qui qu'il soit, yo haɓɓu hoore makko. Kala kadi mo tawata waɗaali ko ɓe wii kon, jonnaali ɓe jawle muɗum ɗe, yontigi haɓɓu hoore. Qui que tu sois. Jooni non ɗum ɗo fof ko on ɗum woni intéressant on e ka Lagine on. Lagine hoolori Simandou 2040. Ɓe tefaali hoore maɓɓe nde no 2040 hewtoya konto haray ɓe woni. Gooto e maɓɓe tefaali ɗum ɗo, ɓe hendike, ɓe waɗi, ɓe ñaamiri wa bono, ɓe jooɗotono wa togo. Mi yeetike on minni nde ñande soode ñaamete moƴƴanaaɗon, on sikki koye haala sama kala wona. On sikki ƴiwonde nde nde feƴƴi, nde feƴƴaali. On yi'ay non dans les jours à venir. On nananaali toola, on alaa hiɗo yawiti toola ko woni arde yeeto on ɗo, ɗo waɗi toola, ɓay tun miɗo ɗuuɗi haala, ɓay tun mi ara mi yewta ɗo, mi ɗuɗɗina, on waɗi ko mi wonɗo e wonde on wallande fenaade. C'est pas grave. Ala kulli haal ɗo, devoir mo men mari on ko argol ngol yottina. Salli ko nulaa ko yo noddin. Ƴettugol looci on naatana yimɓe ɓen ka galle piya ɓe wi'a imme, ɗum hinaa juuɗe amen woni. Peeyiji ɗi yiwɗon ɗo ɗi nda ñande mi waɗani on e jeudi mi waɗani on liste majji ɗon. Mi komantaali fii mum, mi waɗani on peeyiji ɗin ɗon liste on. Peeyiji africain ji ɗin ɗon yaho ndaaro. Ambassadeur ɓe ɓen fop Lagine tawa kay ɓe rappelaaɓe ɓen ɗon. 19 pays africain no tawa. On de kon information ji ɗin ko bride, ko kuntoy kuntoy woni arirde. Naaɗi fof woni arde. Si on ɗum non no tawa e stratégie de communication on na yaltintingol fow. Parce que si ɓe anndi fow honto fewnda, ɓe anndi fow ko on ɗum woni ka eɓɓa, woɓɓe hebiloto, woɓɓe bodday. Parce que ko intérêt, na giggol leydi hay wootiri on ɗo yiɗi. Koko ɓe waɗoy ɗo, na innugol ɓe yaade ɓe nootano Vénézuélien ɓe, na kamɓe ɓe woni yaade ɓe wallito. Na kamɓe ɓe yi nootagol fes. Ko gonɗo yiide ɓe inni kadi ɓe yaade ɗo Nigeria, ɓe yaha ɓe tappoya wonɓe Nigeria, na yawgol yiɗo e Nigeria ɓe innano yaade wallitooɓe. Ko intérêt yaltitoo won ɗon. Mi yiltitoo non e toɓɓere nde mi yeetino on, min ni Niger waɗi ɓe francisi ligne rouge. Tiyani ƴetti uranium on, waawi mo yultinde, naɓi mo e leydi nokku goo ndi tawata, waawi yaltude yaha yeeyo e jananɓe. Hiɗon anndi non hannde ɗo so yi'i